Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrika. Weltaare TV takusan yoni to awoy naata to jingue jeeri to jeeriyel tumbere to mareysa to lojol to mafondu to ɗalhaya to hudallay to sincan jakiri to agrisa to ɓoggel ceeli to dere misa to burkawol ko on takusan juula ha e nder galle Boubou Pendo Sala ha to galle Boubou Pendo Salam ha to galle Amadou Bokara Mabo ɓuɗɗo lolirde Sidiyel to Likseyba Goural Yero e ko taari ɗum kala ene jiiya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie Mouhtara Wuladahi ko jaago gala kalfinaɗo ko fate Cellal aade o waɗi jillu makko e nder yoga e hôpital uji tawateɗi e nder Nouakchott to leydi Sénégal ene teska tigui oɗo saaha kala ngakkugol ƴiƴam e nder yoga e hôpital nder dendagal hôpital uji tawateɗi e nder leydi kala to leydi Mali min jaaha to wuuro witego Selengue ko debbo goto directrice école be wuuro ngo kañum tigui hirsa e nder bureau ji mum ha joni e nder leydi Mali ambassadeur joɗiniɗo dowlaji dentuɗi Amérique e nder leydi Mali o waɗi jertago andinde kay oɗo saaha joni wonde ñangu manggu kulɓinigu ene fewje waɗede e nder Bamako lamorgo leydi ndi to leydi Maroc police mo leydi ndi ɓe koliri tigui ɓe teeɓima 31 piccal temedere 997 kilo drogue mo hinde cannabis to kabaruji men jolam jaberi ma jaaha to leydi Chine to leydi Ukraine ha to Jérusalem bisimilla mon e ketki hotondirte joni piren pacciren ceerno jibisi ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadino ɓalawal e danwal kala ceerno jibisi ko bawɗo listihara so wannima listihara cikkata ko nder ɓerde ma o woni ceerno jibisi ne wiya kala neɗɗo to leydi gonɗa e kala continent mo mbawɗa wonde so tawi waɗɗen listihara ko indema e ni nene ma dokkatamo o haala ko wone ma ha mbiyamo yoni ceerno jibisi ne wiya dendagal neɗɗo kala leydi to gonɗa e kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma mbawa yettade ma hano hannirtini ceerno jibisi ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde 14 rafin yaltay ma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗi en leɗɗe fodde rafiji 9 ene jaltay ma ha laaɓa ceerno jibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗi hakkilol ko wayno rafiji rewɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowaade rewɓe darraɓe e rewɓe saftoraɓe dewle ceerno jibisi ne yarno ɓen warɓe usraɓe goragu e wonduɓe ko wiyete éjaculation précoce ceerno jibisi ne yarno ɓe wonduɓe dabaruji weddaɓe korte wonduɓe liggiyaji bonɗi ɓe arsigaji men tippi ceerno jibiji si ne jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji e bonnoji dabaruji ceerno jibi si ne andina dendagal kilineɓe mum wonde mo tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie caggal nde wonno tour makko to leydi Sénégal omo tawe oɗo saaha joni to base makko tawateɗo to légal bitegal netteka sara jere netteka kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno jibi si numéro mom téléphone numéro makko WhatsApp fof ko 60 ko numéro makko ko 47 ko 22 80 84 mbiɗen 47 22 80 84 woni numéro makko appel woni numéro makko WhatsApp omo wiya noon dendagal kilineɓe noddoɓe kala sahani noon ko hebdemo wona salade ala ko hewrede yo mbaɗe insisté tan ceerno jibi si ne andina kilineɓe mum wonde base makko tawateɗo to joom ene jokki golle ene tawe toon ceerno jibi dem numéro mum téléphone ko 77 395 99 17 ceerno jibi si so yennama ka miskinal o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seedneji mbaklidi hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal
ceerno Djiby Sy kollaɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hannde Ganndal noon mbadden tan ɗo faade makko. musidɓe tedduɓe taweteɓe jogli windere jaɓɓoɗen gorel teya. gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to koridinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. gorel teya ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula jaw ha fasa guitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. gorel teya an joguiɗo AVC walla jogui cardiaque ɓandu wulor ɓandu jaaɗor mo nangata taare caɗele gorago tuƴiɗo ko fiiɗo koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗor ɓandu wulor an donkuɗo yaade jama e juma jokkoyde enɗam gam koyɗe musoje jokkodir e gorel teya. an neɗɗo tuƴiɗo so tawi aɗa yara gorel teya gonata koye foccade ha mbiya liw sa yiiɗi jokkodirde e gorel teya sa yeehi to site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com ma janggan hoore maɗa. sa jangi ma yii toon kala ko gorel teya safrata so tawi ne yaade maɗa mbaɗa commande mo jiɗɗa kala e nder oɗon site maɓe jaaboma ko ɓuuri yawde. sa yiiɗi hedde tonggode gorel teya so tawi ko to leydi Sénégal gonɗa 00221 77 631 71 68 ɗum koto Touba nottotoma ko biteɗo Moustapha Mbacké. so tawi koto Kidira woɗɗani leydi Mali galle ceerno Habous Diallo 00221 77 554 75 54. so tawi koto leydi Gabon gonɗa Libreville to jeere Mamboje ko taari ɗum kala Demba Sy mbatta ko 00241 077 12 45 51. so tawi koto États-Unis de Amérique Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 347 701 56 77. so tawi koto leydi France gonɗa ko Haroun tawi koto leydi France gonɗa ko Harouna Ngayda 06 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe mbatten haqqillaji men e gorel teya kala leydi ndi gonɗa gorel teya ene ɓuuri ɓattitadema. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira capantati lewru seeɗto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulara e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko meñi men sehil men Saydou Abou Bah on ñagama yafuy noon e kirgol kabaruji ɗi ken yanoɓe raddoyde ko mbaɗɗen e jiifaji men ko mbaɗirɗen julde nde hano hannirtini kabaruji men e ɗemgal pulara koto leydi Mauritanie pudorɗen jagorgal leydi ndi kalfinade ko fate cellal aade biyeteɗo Mokhtar Wula Dahi o waɗi jillu makko visite makko e nder yoga e hôpital uji tawateɗi e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi e nder hôpital uji he noon dendago yettima ko wayno hôpital mo hépatologie e hôpital virologie o waɗi wicciti kadi centre national des protège et de réhabilitation des organes woni tigui yimɓe to yimɓe tarde
mumen tajete e nokkuji kadi to koyɗe walla juuɗe ko taw ko boɓi baɗanteɗi jummo men to mbawa ko wiyetede protége to mbatte hano hannirtini o yettima kadi nokkuji kewɗi no feewi e nder centre goto taw ko opération d'urgence to heewi waɗede e dendagal nokkuji ɗi o yetti kala kanko ministre o waddi batuji makko toon noon e ɓen gollotoɓe e ardiɓe e nder ɗiɗon cuuɗi cafriɗi o erimaɓe kamɓe kala noon ɓe ɓeydo tigui tinnade ɓe ɓeydo ɓattitade ɓen soɓe cellani eɓe celloraka ɓe kala ɓe mbawa tigui ɓattitade population hono kay no jiɗiri hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh Ghazouani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leydi Mauritanie e leyɗele goɗɗe woni ministre des affaires étrangères hono biteɗo Mohamed Salem Wul Merzoug Mohamed Salem Wul Merzoug noon o jaɓɓima to bureau ji makko o joddima toon en audience e biteɗo Boubacar Sidiou noon ko kañum woni représentant résident cetala bitengal OIM woni organisation internationale pour les migrants e nder Mauritanie ɓe joddima ko juuti noon jonde mabɓe noon ɓe jewtidi ko yidde kay ñastade galle cehilagal hakkude leydi Mauritanie e ngal ɗon cetala bitengal OIM ene tawtora jonde nde noon Ahmed Wula Hakim on ko ambassadeur directeur général de Mauritanie wurɓe caggal leydi e wondude biteɗo Mohamed Wula Telmidi on ko chef de service e nder oɗon département ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeen ha to Mohtala Hazar noon tawe e nder falde Guidi e nder falde Brakna toon noon ko cabato goto taw ko nunɗuɗo no feewi kañum hocci toon koli mawɗo no feewi koli o noon waɗi ko comci ko ɓuuri hewde ɗin comci noon ko comci kesi taw ko comci rewɓe ɗum noon omo waɗi langal kala kay majjiraɗo koli walla ganduɗo majjiraɗo koli e nder ndeɗon falde nde wawata jokkodirde e makko numéro makko ko nogas e ɗiɗi sappo capanɗe jeenayyi capanɗe jeetati sen kaali tubankore mbiyana 22 10 90 80 o wiyete ko Yarga monsieur Yarga ko ɗum woni inde makko ma en ketto audio makko ko kalɗen e makko. السلام عليكم يا أهل البلد حواء قلت لك أنا مشيت اليوم قسمك ثلاثة ونسى عندي واحد شيء في ياسر من الدرارية ولا دراريكم انتم والباسكم هذا ترجمي للجماعة وطرح وصية ورجو وتو اللي يطرح مارت وتو هاي عندي وين أرجع بي إن شاء الله شو لك صيبة إن شاء الله لعل تسمي حد والله جماعتكم تسمع حد إلى ود الكولي غاديلو non kala majjiraɗo koli taw on koli ɓuuri hen hewde ko comci rewɓe ne wawi jokkodirde monsieur Yarba mbiɗen numéro makko ko 22 10 90 80 nanɗo noon ma sifo tigui haala comci gonɗi hen ha andi tigui kañumma jeeyi saabu oɗo saaha joni kan hanɓe jaljalluɓe ne keewi wiyoɓe ko kañumen majjira taw wona kañumen kabaruuji men ɗemngal pulaar seno wima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate Cellal aden kañume gollidiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewatde kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ɗi ɓe gandin ɗumen ko fati bulletin de santé to mborosa coronavirus o yarata nder leydi he ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere capanɗe joyyi e neɗɗo goto woni ko holkisa e nder holkiso he noon ko hen yimɓe ɗiɗo tan woni tawaɓe ko fiɗaɓe covid 19 ɓen yimɓe ɗiɗo noon hen neɗɗo goto ko cas importé woni itti ɗum caggal leydi neɗɗo keddiɗo o noon ko cas communautaire woni andani to ƴetti oɗon rafi e nder ɓe cellano ɓe tato kefti cellal men paati galleji men teskama noon hay neɗɗo goto ala tampuɗo hay goto kadi ala mo rafi o yooɓi e nder waktuji cakkitiɗi ɗi leydi Sénégal ene yaara oɗo saaha joni capanɗe jeetati e joyyi ujunere ene fawi temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e yimɓe jeeɗiɗo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeetati e nayyi ujunere e capanɗe e sappo e jeegomo kefti cellal men hano hannirta ni ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeegomo e jeegomo ɗum woni ko hawre ladial tuggi ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni so tawi no ɓe kolliri noon ñalawma hannde o ko hedde juuɗe safroɓe e nder jokri leydi he kala tinaɓe wonduɓe e mboros coronavirus ko sappo e nayyi o neɗɗo so tawi noon ko ƴettuɓe ñakkoji mumen tokki ko ñakkoji ɗi puɗɗi faade oɗo saaha joni ɓe jettima million ne fawi temedde nayyi capanɗe jeegom e joyo ujunere neɗɗo ene fawi temedde tati e capanɗe jeeɗiɗo e sappo e jeetato woni 1 465 718 personnes ɗum woni ko ƴetti ñakku mumen e nder jokli leydi he kala ha joni leydi Sénégal keddoɗen El Hadji Diouf ko international
national sénégalais woni pettannoɗo fuggu koyngel ngana e ndera leydi sénégal hollirama noon cergal hakkude makko e joom suudu makko jeewo biyeteɗo Valérie Bishop yani ha laaɓi ko Valérie Bishop noon kañum e hoore mum ƴetti aljuma hanki o ɗereji ko fate cergal namdade divorce certificat divorce kañum tigui ƴetti ɗum nawi to juuɗe juge namdade cergal hakkude mum e Aladji Diouf ha laaɓa hollirama noon haɗi cergal ngal yande aljuma hanki o ko Aladji Diouf tawetake oɗo saaha joni e ndera leydi sénégal omo tawe to leydi Ghana e jillu makko kay taw ko jillu makko privé ene ɗamel juge o noon holliri tigui wonde nawti ñawtore ñawore nde watti ɗum ha ñande jeegom lewru mai daratono ndu hawra kay kanko Aladji Diouf arti tigui e ndera Dakar lamorgo leydi jayde nde noon holliri wonde ngalɗo cergal noon haydara ala ko bokkodiri ko fati kay e nawligu Aladji Diouf caggal kay ɓoyani ko ƴetti debbo lembel taw ko debbo lembel mo ƴetti ko ɓoyani on debbo noon e wiye ndey Ali Lom noon ɓoyani ko ƴetti ɗum hollirama noon cergal ngal noon hakkude makko e joom suudu makko jeewo biyeteɗo Valérie haydara ala ko ɗum bokkodiri saabu ko addi ko Aladji Diouf ne humana oɗo debbo lembel kanko Valérie o ɓooyi namdade ko fati divorce woni cergal hakkude mabɓe ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi sénégal no titoɗno ko teska tigui ko ñalawma ko aljuma hanki o ɓe mawnini jamma leylatul qadri noon mawninama tigui hano hannirta ni e ndera jok leydi he kala ha tengti noon e ndera guure taw ko guure mawde gandiraɗe diine to wuuro Touba noon teskama toon tigui ɗum mawninama toon jamma o mawninama toon hano hannirta ni seedama toon noon Serigne Abdou Karim Mbacké kañum e sette mum timmuɗo ɓe jiyama tigui to juma mawɗo ka Touba ha joni ko leydi sénégal keddoɗen ceerno Diagne ko maire Sindiane ko cokonoɗo oɗo saaha kala holle jayndeli kewɗi noon kolliri noon wonde woppitanoma ha laaɓi guila ñande alkamisa ɓinɗo kono ko ɓuuri tengtude noon ko hollirama tigui ko aljuma hanki o woppita hay ɗum kadi ko caggal juulala tusubar ko nden tigui woppita ko nden juge o yamiri yo woppite tawa kadi koye mbaɗi liberté provisoire ha kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi sénégal ha joni Ibrahima Soumaré yaara duuɓi nogas e ɗiɗi so renaki waɗat lebbi waɗat duuɓi kewɗi e ndera ni ɓuuri woni e ndera kaso caggal kay tumedemo ko wiyete détournement de mineur woni tigui biftade walla tigui woni wonde tigui dumbude sukaɓe tokkosɓe eltide sukaɓe rewɓe tokkosɓe ɓe jontani woni mineur kanko Ibrahima Soumaré noon ñande alkamisa nden o darima yeeso juge to tribunal flagrant délit mo Dakar o ñawira noon ko tumedemo kay yaltidde e cukalel Dewle toksel biyeteguel Faati Soumaré yara ko duuɓi sappo e joyyi ko élève caggal noon teskima holliri tigui wonde kay gadanol mabɓe yaltinde o funtumo tigui ono dimo o nayimo suudu sehil makko goto ko toon ɓe mbaɗi yasin ha Faati Soumaré holliri kadi caggal ɗum kadi o homtina ɗum ha wawi nawde ɗum kay o wonde mum fodde balɗe tati omo dumbi ɗum tawa jinnaɓe mum ganda to woni kanko noon Ibrahima Soumaré o ko jeddi ɗum ha sori ladde juge o noon nawti ñawore nden kay ha ñande jeegom e lewru mai darton ndu ko nden tigui kanko Ibrahima Soumaré on dat tigui ko taƴana ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi sénégal jeeyan ha to Kolda service d'hygiène mo Kolda ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓino fodde tonnuji 6 taw ko produit ji woni tigui e marchandise uji ɗi happu men gasi e marchandise uji contrefaçon woni tigui ɗi ndewani lawol ɗina marchandise uji noon kanji kala ɗi duppama noon ɗe kolliri marchandise o noon mo ko ɓuuri hen hewde ko marchandise uji ñamateɗe woni alimentaire ko ɓuuri hewde hen jaaru majji noon ene qime ha million ngaji sappo taw ko franc CFA ɗum nenen tegnin tigui wonde service d'hygiène e laamu leydi sénégal kala nene dari dole mum no fenno beele kay hadde kay marchandise uji cuutuɗi eɗi moƴƴani kala nadde e jeehe walla yeeyede e ndera jeehe leydi sénégal koto leydi sénégal ha joni keddoɗen waktuji walla mbiyen balle seeɗa ko heddino kay ko oɗo biteɗo Gallo Bam kano tirki ene waɗa ko wiyete oral mum woni ne huccita e dendagal ɓe lamantere mum taw ko gardiɗo mairie nde Mbacké o hollirama noon ko lebbi ɗiɗi joni noon caggal kay nde o ƴetti laamu ardade ndi mairie ndi o waɗi noon ko adi ɗum noon tawa o rokkiri kene qimen e to rokkiri fecciri toon 160 dara woni tigui to Qouranil Karima jangate duɗe Qourana 160 duɗal o soodi guura tawa jar mum ene qime ha 5 millions de francs CFA o wawi feccirde e ndera ɗin daraji tawteɗi e ndera lamanteri makko woni e ndera commune mawo ardi o kamɓe ardiɓe daara o e janggoɓe daaraji ɗi kala ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawni
mawde no feewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono mbiruɗen gardini kabaruuji men ene teska tigui ngakkugol ƴiƴam no feewi e nder hôpital uji Sénégal no didorno to hôpital uji ɗi noon oɗo saaha kala koko ngakka ƴiƴam frigo ji mabɓe to moftanno ɗiɗon poche uji walla kon ɗon bason ƴiƴam kala e oɗo saaha joni frigo ji ɗi ko vide haydara ala ko tawteɗi mumen to hôpital mo Thiès noon hay toɓɓere ƴiƴam tawetake toon ko noon kadi to hôpital mo Diourbel capital Bawol balle sappo e joni hay toɓɓere ƴiƴam wotere tawetake toon ɓe kolliri kadi hollirama kadi toon to hollirama kadi to hollirama noon to hôpital hollirama noon to Kolda ko sappo e ɗiɗi basele ƴiƴam woni ko tawte toon to hôpital mo Tamba toon ko posuji ko bason sappo ƴiƴam woni ko tawte toon to Dakar balle tati joni ƴiƴam tawetake nder yoga e hôpital uji ko hollirama ko ɓen ɓe cellani kañumen tigui walla ɓe celleraka kañumen kewi yaade ƴewnede koye mumen ƴiƴam ɓe mbaɗi erago nden nder Dakar wonande kay ɓen wiyeteɓe yo gar dokkir ƴiƴam hay sinno kayne jooɓe kono hay oɗo saaha joni koɓe ronkuɓe dañde wawɓe kay arde rokkirde ƴiƴam hano hannirtini kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men Amadou Kébé assalamu aleykum. assalamu aleykum moɗon bandiraɓe sehillaɓe weltare tv on calminama on juurama on ñagama duwa on neldama duwa o kabaruji garanen ɗo e nder Ziguinchor hande ko e nder marché mawɗe ɗe garɗen correspondant men o ko toon dawani en gila hanki fewde hande omo teskiti noon o wi ko marchandise uji commerçant ji ummima Dakar ummima Kaolack ummima Mbour woni hen ummiɓe ha Thiès woni hen ummiɓe ko ha e nder Gambie woni hen ummi ko ha e nder Mauritanie foof gaddi marchandise uji ina wayno jeere nde hande ina ɓitti ala fo ɗo mbawɗa rewde so tawi puɗɗorɗen e yeeyoɓe kaaɗe ɓen e koye mumen ɓe namdima ɗumen ɓen mbi kamɓe de jiitake en koye mumen ina wayno gila birti fewde joni balɗe sappo fewde joni woni hen ni hay udditare dañani udditade e fewe namdi yeeyoɓe mesuji beele ɓenne jommori en ɓe puɗɗima arde o wi ɓenne mbi ala kamenne cuwa taw yiide hay goto wa taw yiide hay goto o namdi o heeto joom salon ngaji en ɓe beele won kamenne ko puɗɗi yiide ɓenne mbi ina jooɗi tan e ndeeƴi kono noon ɓe namdima ministére de commerce o Ousmane Ka holko addi ɗum o dalloniri tan ko guerre Ukraine e Russie ɗum taw dalloniri joni noon nde ɓe mbiɗi mo micro kamɓe journaliste ji ɗi ɓe mbi onon toujours kala ko haala ko guerre Ukraine guerre Russie ko ɗum tan gonatoɗe haalde onon on mbawa haalande yimɓe kono naata e noppi yimɓe mbawa nande ɗum noon ina wayno jaabowol ala ɓe mbi ko ɓe mbi ko tan ko ɗum noon so tawi yarini kam ina hedde julde balɗe ɗiɗi wonande hornoɓe wattande ɓe so tawi ɓe mbi yarini kam ina wayno goto fof no haɓɓirno marchandise mum addorni haɓɓat kadi ha tiiɗa nawta joni noon e jeeriji goɗɗi ɗi kadi nde wonno hello ngo ko woto ko fi marché mawɗe ɗe ko ɗum fi marché ji jeegom goɗɗi ɗo e nder Ziguinchor ina wayno ala hen fof taw jiituɗen hoore mum ina wayno ko wiyete jeegu kam ala nde wonno ɗum fuɗɗi ko gila joom baguiji en fewde ñootoɓe ina wayno tayoreɓe ɓe kam ha joni mbattani walde woni hen ni aɗa tawa ñalawma ina ɗaani ɗum noon Sara Abdoulaye Sara so tawi ko ni kam yaari ina wayno yimɓe ɓe kam jogorani yiitade koye mumen e nder julde nde ha janggo kadi ƴeewen to fewte batte nayyi e dammiri koɓe jahani en toon ɓe dawani en toon hande holko ɓe gaddani en so Allahu lamɗo jaaɓi weltare tv musidɗo mon Ahmad Isaga Keɓe gorko mo mbotto gonan ɗon ɗo e nder Zig FM keɓlo kabaruji jokkude de weltare tv yallo ken walde jaam
Amadou Kebe golle ma jooɗi peewi ñalawma janngo ƴeewen ko faati e ɓeen yeeyoɓe guertode sabu ene teska kay guertoɗe en tiiɗi no feewi hewɗo saaha joni guertogal gotal ko 3500 franc CFA kabaruuji men to leydi lebliji men ɗemngal pulaar sono mima to Ziguinchor ko toon payɗen to leydi Mali noon aset hannde hannde capantati lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi hulirama tigui wonde suka goto taw ko officier jeeyaɗo catala bitengal MNLA biyetenoɗo Amalash ak Amanata o warama ko sagataɓe joguitiɓe noon arɓe ne joguiti ha teddi kañumen jooɓi fittandu makko ɓe mbarimo noon koto luuma wuro wiyetego ber noon walla bir ene tawe tigui to funnague Tumbuktu 60 kilométre banggue funnague Tumbuktu on anda ko noon hollirama noon on nokku noon ko catala bitengal CMA woni coordination des mouvements de la joie kañumen tigui laami oɗon diwan kañumen joguiti ko kañumen tigui jogui alhaali oɗon diwan suwa andede taw noon hol yoɓiɓe fittandu makko o hol kadi ko saabi enen jooɓo fittandu makko ha joni ko leydi Mali keddoɗen leydi Mali noon ko taƴatano e kala hitande eɓe gadda yimɓe ko fate yahoɓe hijjoyde kaye goyade suudu kaaba ɓe kolli noon hitande hikka nde caggal kayde leydi Arabie Saoudite hollino kay koko dotti wonande kay ɓeena yamiraɓe yo ngar wangade suudu kaaba ndu taw foof noon ko bone jogade kulhuli e oɗon boroso biteɗo Covid-19 kamɓe laamu leydi Mali noon ɓe kolliri tigui hitande hikka nde ha tenti noon e ɓen halfinaɓe ko fate hijjore wonde hitande hikka nde koɓe dokketno yoɓe gaddu kala hitande hikka nde noon ɓe mbiya yoɓe gaddu ko feccere mum woni 50% ko usta e koɓe gaddanno kala hitande noon eɓe dokkano ha 13 ujunere e temetere nogas e tato neɗɗo yo mbaw arde wangade suudu kaaba hitande hikka nde noon ko ujunnaji 6 e capantato e yimɓe ɗiɗo ɗum woni koɓe dokka ndena yamirode hitande hikka nde teskama noon kala hitande fodde million ngaji 2 e feccere neɗɗo ene bangortono suudu kaaba kala hijjore ɓe laamu Arabie Saoudite noon ha tengti e alfinaɓe ko fate hijjore ɓe kolliri hitande hikka nde ko million goto donc ko ɗum woni ko rokka yamirore yo mbatta hijjore nde taw ko jogade kulhuli ko fate oɗon boroso biteɗo Covid-19 siftinde ɗon kadi hijjore hikka nde tuggata ko ñande 7 ha ñande 12 lewru juillet hitande ujunnaji 2 e nogas ɗiɗi koto Selenge paɗen aljuma hanki o ko tana musɗo waɗi e nder Selenge ko debbo goto taw kañum woni directrice école be wuuro ngom kañum fittande mum itta tawa kadi ko kirsaɗo e nder bureau ji makko eɗen molo Allah kanko kirsaɗo noon inde makko o wiyeteno ko Ramata Dembélé gendarmerie falle nde noon wawi tigui notitade hen ɓe mbawi wadde constat mabɓe ɓe udditi hen lusgoji mabɓe beele kay eɓe ganda hol watɓe ngalɗo mbaɗal e hol kadi ko saabi ene mbaɗa ɗeɗon gueɗe kamturuɗe no feewi ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar koto leydi Mali keddoɗen ha joni ambassade dowlaji dentude Amérique jooɗiɗo e nder leydi Mali ɓe mbaɗi jertago noon woni alerte faade leydi Mali laamu leydi Mali ha tenti noon e ɓesguji mabɓe tawateɓe nder leydi hen e mbawa tigui rentade saabu kay ɓe kolliri eɓe keeɓi information wonde kay janggu kulɓinigu mawgu no fewi ne heble taw kadi ngun janggo ɗamini waɗede ko nder Bamako lamorgo leydi ndi ɓe mbaɗi erago noon saabu kay ɓe kolliri nguna janggu noon ɗaminiɓe wadde janggu ngu jiiɗi tobɓude koye nokkuji to occident uji mbawi heewi yillade ko wayno ambassadeur uji wawi ko wayno hôtel aji ha ko wayno restaurant ji kala ɗum noon ɓe mbaɗi jertago faade ɓesgu leydiji mabɓe kala ha nde mbawata tigui rentade ɗiɗon nokkuji kala e mabɓe kadi jalto nde yaltitta tigui e noddirguel mum hano hannirta ni koto leydi Maroc paɗen police mo leydi Maroc ɓe kolliri ɓe teeɓi teɓande mawno no fewi woni ko record teɓande nde hono mum hikka ɓe cuwatawa nanggude teɓande nde noon ɓe teeɓima 31 ene fawi temedere 97 kilo drogue mo hinde cannabis ɓe mbawi kadi teɓade hen sagata gorko goto ɓe nangui ɗum noon ko nder dépôt goto woni fawru mawdu taw tendu e nder wuuro sara wuuro witego Tanger drogue o noon mbiɗen ko 331 tonnes ene fawi temedere 97 kilo ɓe nangui hen sagata gorko goto kabaruuji men ɗemngal pulaar kabaruuji men jolam jaɓeri koto leydi Chine paɗen laamu leydi Chine e koni koɓe fabum kala nana jokki jiilaw kay yiilade yimɓe tawi kay mbawa yitude mayɓe walla wuurɓe teddiɓe wonkiji mumen caggal nde huɓere togodirde towde no fewi nde 6e étage yanno tigui e nder leydi he to wuuro witego Changsha ngulirama noon no gas e tato neɗɗo noon mbawi kay localisede nana ubbi nder kuɓeji he ɓe ganda so tawi ko wuurɓe walla mayɓe ɓe koliri kadi capantato e jeenayi walɓe wonnoɓe nder nden huɓere étage ha e oɗo saaha joni gandaka to keedi koto leydi Ukraine paɗen laamu
Kiev woni lamorgo leydi Ukraine ɓe koliri tigui ɓe jiiti fosse commune goto woni Widuru e nder Widuru noon ɓe tawi hen sagataɓe tato ene tonga ha ɓiici guiti men kabba mbaɗa Moumed Sirati ene mbarata ko fellaɓe e oɗo sa kañumen fof ne gubbida e gaska wota woni fosse commune hakkillaji mabɓe noon nangui koko ninkoɓe leydi Russe kañumen mbaɗi ɗen gueɗe kamtorinde no fewi koto Jérusalem paadena ngari min garaji musi noon ene tawe oɗo saaha joni e nder fande Jérusalem ha tenti noon takko jama makka ka Jérusalem ona ngari min gara ɗon ko hakkude julɓe Palestine naɓe e hakkude mumen e juif uji Israël hollirama noon place Israël najo goto gañinoma hen caggal ɗum wasi hen fittade mum kono noon kadi Palestine najo goto warama e nder wuuro woto ngo waɗɗani Jérusalem siftinde noon ɗeɗo balleta ko mayde lewru korka ɗum ene teska tigui ene wuuli jawne haaɗiro ko e nder hakkude e nder falde Jérusalem hakkude Palestine naɓe e Israël naɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon kabaruuji men e ɗemgal pulaar sawte ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko Amadou Kébé to karallagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on